bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on jurama on jettama an jettoji ɗo fuɗɗima ala ɗo haaɗi en garti ɗo e jewte men gande men fina tawa e sukaɓe men yontaɓe jaɓɓe wittude cali gandal ngal majja ina canjano ina tampana ɗum yo Allah hokkuɓe fandinde on jii ko ɓoyani ko jeeyta Thiès to ceerno Mouhamadou Sammody Sow yewta wonde fayida no feewi holliti tan ɓeeɗo yonta mabɓe ko yonta baɗɗo fayida no feewi en garti ɗo kadi e sehel men ceerno Ousmane Ba eɗen gandi sono mbelama ni mbiyen koye galle he o jeeya wona goho makko wona ɗiɗi wona tati kala ko dañi pindi ɓoyni mum yeeɓoɓe pindi ɓoyni mum kadi omo dañi hen teddule mawɗe no feewi omo dañi hen kadi huneji mawɗe no feewi eɗen jetta Allah ene laaɗo eɗen jettamo caggal kadi jetten jignaɓe meɗen noon jogui kaɓe ɗe ko ɓi men Abouba en jettima janimamamo ceerno Ousmane Ba calmina bandiraɓe alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim alhamdulillah musidɓe Pindi TV on calminama mbiyama salminaɗo teddundu woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kala ɗo pullo woni mbimi e mbimami a salminama aɗa juuri aɗa mawnine machallah dental foof kala jeeɓowo Pindi TV tan a tottama junngo a tottama salminaɗo ɓundi tedduɗo salminaɗo ahlu janna woni yimɓe aljanna awa ceerno Aba salminama anne salminama kala gonɗo ɗo e galle he donc ɗo kam joni min wonani ɗo hoɓɓe ko e galle he min bokki donc dental ngal foof salminama e ko teddungal tan woni hakkude he donc onon foof ɗon calmine oɗon juuri oɗon mawnine a jarama Seydi Ba ko waɗi eɗen naata yewta nde ɗen jetta bani men debbo biyeteɗo Rokhaya Kane kono lolli ko Daba Kane Rokhaya Kane lolli Daba Kane eɗen jettamo no feewi ko kanko ñaanti hen oɗo wutte e ñootol mum foof ngol ganduɗa kanko yoɓiteno Diallo musidɗo men Zamzam Couture kañum ñooti Daba Kane Rokhaya Kane ko cuddiɗo mum sehil meɗen gueɗe meɗen hono honorable ambassadeur Sénégal to Qatar hono Habib Diallo en jetti Habib Diallo no feewi no feewi no feewi saabu kala ko cuddiɗo waɗi taw ko joom galle mum ina weela waɗi ko yesso teddungal mo sababu o waɗi ha ganduɗen ɓe Alassane Ba mo guijilon yantude Chérif Haydara ɓeeɗo tata ko kamɓe goni koyɗe bame kamɓe jogui ONG biyeteɗo APK Habib Diallo woni mawɗo kuufɗo ɗo e Sénégal ɗo e golle ɗe ko Chérif Haydara jogui ko fate eɓɓoje ɗe e dendal ngal juɓɓude mum ko kanko Alassane Ba o ɗum noon jettiɓe no feewi no feewi no feewi banam debbo joom sudam Rokhaya lolirɗo Daba Kane mi yettima mi jarnimama so tawi ɗum yawti garten ko addi ko foof ceerno Ousmane hannde o kalten koko fati e duwaw hewɓe mbima heewi ko neɗɗo addi haaju humtite ko duwaw taw memani lekki memani aya ko nandi hen hol sifaji duwaw ɗi joguiɗa e holko pamɗa ko duwaw wawi wallude ɓi adama eyyi sane wi neɗɗo noon kam a wi duwaw nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko wi en addu'a silahul mu'min woni du'a hande tawi julɗo o ne jogo hande ko yadata pour wuura hen ko du'a woni ɗuɓenel mum woni gannayo woni ko jogoto ko gandantuma wawanmo wallude o wuura wawanmo wallude o waɗa haajuji makko foof julɗo o sa yimo tan ko du'a o tan jiita e makko yimɓe mawɓe ɓe sa yiɓe ko du'a o jiita e mabɓe te kala gonɗo galle mabɓe ne ko du'a o darata hen nelaɗo noon jangguini en hono du'a waɗirte du'a wona immade tan wiya mi waɗoyi du'a o ala sa yi o wima salligo hadema julde ɗum ɗon fof ko laabi ɗi gandantuma hollanmane hono neɗɗo o rewirta ha ɓaɗo jommum ndax Allah haali e alquran o wi kanko ɓuuri en ɓadade e hay hoore men donc pour ɓadade Allah o noon il fallait que waɗi ko mbatta effort aji ɗi Allah wi e alquran ha hande adu'uni astajib lakum woni ñaagoɗe kam mi okka on joni noon on ñaagotoɗo hono o watta ko hono o foti waade il fallait que o wona neɗɗo mo gandantuma ko leɗɗo laaɓɗo il fallait que o wona mo gandantuma ɓerde nde ko yajde il fallait que o wona mo gandantuma o funtinat kala ko bone ko wonata e ɓerde walla ko kalata neɗɗo pour yottade ɓaɗade Allah ha hande tan mbo jangguine nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mbomo wiya walaw annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfara allaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu allaha tawwaban rahiman donc duwotoɗo o il fallait que o waɗa effort ha para effort mbo watta o noon woni noon nelaɗo Allah wimo ni o wi mbo soɓe garino e ma ɓe laaɓi tos e ɓerde
ɓe ñaaguima Allah yo yaafo ɓe an ne ñaganiɗaɓe Allah donc neɗɗo o fal force o sohlat balluɗomo to Allah woni ceerno o noon woni mawɗo o woni jinnaɗo makko donc sa yi neɗɗo no yaha to ceerno tan waɗi ko yakori e mum par ce que jaɓanne on ceerno ɓuurimo ɓadade ɗo Allah donc ko ɗum tagi ceerno nannodde no wiye ni eni ni eni du'aw noon ko yaaji par ce que neɗɗo o hannde abo wawi arde tan o wima du'a o sohli o werta juuɗe ɗe jangganamo fatiha mo wawi arde o wima du'a o sohli daranamo mbiyamo ko ɗumen e ɗumen poɗɗa wadde hay du'aw hay neɗɗo o yamirdemo o funtina sara ɗum ɗon fof ko e du'aw donc du'aw kam ko jani ñiɓorde hannde sa wi julɗo o tan ko du'aw mbiyata waɗi ɓe gandantuma noon ɓe mbiyat hannde minen min mbatta du'aw walla min data du'aw walla ɗumenin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wi kanko so andino o yahat ha sin ɓerde makko laaɓa hen te o andi waɗanomo du'aw o jaabo o waɗa ɗum taki o wi sahabaɓe utlubul ilma walaw bi sin jeehe ɗaɓɓoye gandal hay tawi ko sin jaaɗon donc gandal ngal okkanma mbawa ɓadade joomma mbawa wadde du'aw o wawa jabade donc damal ngal ko damal yaajgal te ko maggal iidi e l'islam par ce que du'aw majjum darni l'islam hannde sa yi Sénégal ɗo jaam jani ɗo stabilité jani ɗo ko du'aw mawɓe ɓe tan hono Cheikh Omar Foutiyou Tall en hono Cheikh Ahmadou Bamba en Alhaji Malick Sy en hono kala mo gandantuma ko mawɗo hannde mo gandantuma ana ɗo dari hannde barke ona hedditi par ce que mawɗo goto wiyanno kam Ousmane barke wona jemmu kala ɗo ɗum woni noon ɗum andete ɗin galleji ko du'aw darni donc neɗɗo o hannde ko du'aw tan jaggimo joni noon ngal damal ɗon kam ko damal yaajgal mais ɗo hen poteten tan ha gandantuma e laagol gongol ɓurɗen yaajinde o ko woni du'aw mbaɗen jetta ko fate du'aw a haali gonga a haali ha Seyni Touba en Alhaji Malick en ko sakkiti koko Alhaji Seydou Nour Tall mo ganduɗa fof no gandi sa tima sakko juuɗe wiye yo Allah waɗa sutura Allah hokkon sutura du'aw on tan fof no sowa nder hen jarama sen gayni paten ko wiyete ko hono listihar sifaji mum ina keewa waɗa sahaji bandaɓe heeɓe mbima listihar jogui ko saaha mum walla jogui ko waktu muɗum e nokku ɗo foti waɗede to banggue laaɓal ko nandi hen ko kalnatan bandiraɓe eyyi ɗum noon ko gandal lamgal par ce que listihar na ñiiɓe ɗi nayyi ko ɓe yimɓe nayo dañi e aduna he woni o mo gandantuma hoodere mum ko ndiyam o mo gandantuma hoodere mum ko jeygol o mo gandantuma hoodere mum ko hendu o mo gandantuma hoodere mum ko leydi joni noon garɗo o hannde ɗum ha hannde ibbitto e mo gandantuma ana wawi calculde par ce que miɗo ɗo yiya sernaɓe kewɓe ɓe kaala hay inde mabɓe ɓe mbawa calculde donc ɗum ɗon on wawa waɗande du'aw neɗɗo walla wawa waɗande listihar neɗɗo par ce que hannde sa ƴetti inde neɗɗo tan comme o wima Ibrahima walla Moussa hannde Ibrahima o hoodere mum ko hoko sa calculi ndax hoodere nde nasogo ko ndiyam walla jeygol walla hendu walla leydi donc Ibrahima o sa ƴettimo a calculi mo tan a andat hoodere nde ko hoodere ndiyam hoodere ndiyam noon ne jani ñalɗi mum hono altine talata alarba alhames ha ñalɗi jeɗɗi jani waɗi hoodere nde gandantuma nde ko altine liggotoɗa nde ko talata liggotoɗa nde ko alarba liggotoɗa nde bo kala tan ne jani hoodere nde gandantuma ko nden jaggi e ñangumagu jibineɗa donc ɗon noon sa daari ɗon ko ɗon gandata o hoodere mum ko hoko sa ƴetti Moussa a calculi ɗum a andat hoodere mum ko jeygol sa ƴetti Mouhammadou a calculi ɗum a andat hoodere mum ko jeygol donc ɓeeɗo hoodere mabɓe ko jeygol ko wonta sarah mabɓe e hokko ɓe poti wadde hokko gandantuma hannde so ɓe puntini ɗum tan gueɗe mabɓe humtoto par ce que heewɓe hannde ɓe jaaha e sernaɓe temedere sernaɓe e 11 haajuji mabɓe humtaki tawi ko kayitaji ɓe darata ɓe dalani tawi ko liggey hannde ɓe memal ayeji ɗi ɓe ɓeyda humade par ce que neɗɗo wona ko kala mbawɗa ɗum windande donc ɗum ɗon foof na hibbito e wallu dargal ngal listihar noon ne jani dame tati damal idigal ngal ko listihar mo gandantuma neɗɗo ƴettat indema calcula nde anda hoodere nde ko hoko ɗiɗaɓel ngel ko côté ramlu noon woni ko mawɓe men fulɓe ɓe mbaɗanno ko woni tega leydi ñippa leydi sa ali ko ñippe o ñippata so ñippi tan o andat an haajuma ko hoko ndax ɗannal ngal jiɗɗa ngal waɗoyde ndax ngal moƴƴi ndax ɗannal ngal ko hu ñalngu yahata hen ndax ɗannal ngal ko hoko woni sarah maggal donc ɗum ɗon ramlu ko gandal lamgal tosgal gandantuma o men ɓe nangue darano kettitiɗo woni istihbar noon sa daari ɗum woni neɗɗo o hannde tottanma inde makko tottuma inde nene makko tottuma duuɓi ɗi donc ɗon il fallait que jana duuɓi ɗi sa jani duuɓi ɗi ko nden calculta ganda oɗo haaju makko ko hoko par ce que heewɓe hannde noddanma ɓe mbima haaju o listihar sa wawi listihar neɗɗo so noddima tan haalnima inde mum awalan a andi hoodere makko kono on a andi hongu ñalngu mbawɗamo ligganade pour haaju makko wumto du'a o ko laaɓi tos inde Allah totti nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ayeji jeɗɗi woni fatihatul kitab sab'ul masani ala ko ɓuri ɗum yawde e haaju mais so ɓerde ma laaɓani walla a laaɓani to Allah kala koko mbaɗɗa jabata ko sa daari noon misaluji ɗi comme noon mbirumami ni konte ɗe koɗe janɗe e l'islam par ce que sa daari gorko e debbo
ɓe ngari laabi nogas e nayyi alquran laabi nogas e nayyi ɓe ngari hen gorko ari hen inde gorko ari hen laabi nogas e nayyi sa daari lebbi ɗi ne koɗi 12 Allah jangini en inna iddata suhra inda allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard ko kala tan ko jani dalil hande abu sa yiɗi mo calculande il fallait que calcula mbo sivour jagga ɗum wawa andude abu oɗo hoodere makko koko donc yimɓe ɓe il fallait que ɓe kibbito toon ɓe jangga hoodere neɗɗo nde ɓe jangga ko gandantuma ko woni ko burju woni sa haali inde neɗɗo nde tan o andat hoodere ma ko oɗo ɗon noon mbawɗamo wallude kala haajo o ko wawi wonde tawi ko debbo dariɗo walla jiɗɗo ɗannade walla dariɗo e liggey walla mo gandantuma nani e société ko panteɗo hen walla mo gandantuma nani e liggo e liggey mum kono wawa hen yiide jeri donc ɓeɗo foof sa daraniɓe a andat hongu ñalgu wawɗaɓe wallude walla homo sarah mbawɗa wallude ha yaltinde ha ballaɓe donc ɗum woni listihar laaɓa a jaama ceerno Ousmane Ba oɗon jeeɓa Ayaw Pindi TV ɗo kalɗa ɗo ko ɗon naatiɗen haali ɗo joni kayitaji haali debbo dariɗo namdal no arti to banggue goyagu no arti ga e goɗɗum kono deggude no haade addi ɗum ɗo joni debbo dariɗo namdal mum ɗo joni hewɓe puɗɗo laawa gotol darton donc dañde deydi donc ɗi darade walla deydi layandiroji dañi gotol jooɗo duuɓi 5 jeegom tawa dañani ko mawɗa mila waɗa ɗum safrude ko addata ɗum ko gueɗe ɗiɗi hol ɗum il fallait que kibbitoɗen zahir woni neɗɗo o sa jibinama hande ɗiɗi gardata ma ardu ruhu mo gandantuma ko Allah tottuma mbo ma ardu rawhan mo gandantuma Allah tottuma mbo donc ruhu ma noon no wawi arde laaɓa tos yimɓe change ɗum hono ɓe changeta ɗum ko ɗemgal e yitere ɗum so jaggima aɗa wawi darade ɗiɗaɓel ngel woni rawhan mo gandantuma mo baddata o tawi hande rawhanuji ɗi comme ñande mi haalidema woni jinne par ce que yimɓe ganda rawhan mais jinne Allah na ɗum wadde e neɗɗo guila nde o jibinte ha o mayata Allah totti ɗum doole ɗe gandantuma dogaɗe neɗɗo comme no ƴiƴam dogirtani e neɗɗo Allah totti ɗum kattan ɗe gandantuma ala wawi wonde ɗo neɗɗo hande wona ɗo babba janggo ɓawo janggo wona ɗo boddi donc ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandantuma Allah totti ɗum on kattan Allah na ɗum tottine hono hendu rewɓe ɓe noon comme nono mbirumami ɗiɗi gonata donc ruhuma o so ari yitere ɗemgal no wawi darnude koko jolfo wiyta ko cat donc neɗɗo o no wawi yaade ha yetto ha fota jande foof a yiyaɓe gandantuma hande neɗɗo aranatɓe haalde e mabɓe yewtide e mabɓe ha heddo ñalgu gandantuma ngu ñalguɓe jaggete pour ɓe mumane waaji o noddita wiya o acci no waɗa hen yitere e ɗemgal na ɗum waɗa ɗiɗaɓel ngel woni jinne mo gandantuma o wondi e ma o wona moƴƴo comme jinneji ɗi gandantuma ñanden en jewti ɗi woni cumuji ɗi galle jinneji ɗi gandantuma hande ko yakkugol tan sa jooɗima e ɓerde ma waɗanma sikki sakka an ko e bone tan nawatama woni yargol sangara walla zingol walla wujjugol donc ɓeeɗo Allah waddi en neɗɗo o noon ɗum taki naane en kibbitto e ko mbimami ko neɗɗo o wawa wasdarde du'a du'a woni foof kala koko mbawɗa jande aduna hande sa ala du'a presque a ala haydara donc ɓeeɗo noon ɗumen ɗo jaggata ɓe ha hande tan soɓe ngari ma ndaare kala ɗo ɗo mbawɗa wonde e duule baba adama sa tottiri inde ma walla inde nene ma so Allah jaaɓi tawi kam gorko cohluɗa inchallahu rabbi so yimɓe jii kam no wawi waɗandema ɗum haaju laaɓɗo tos inchallahu rabbi te ko yaawi wonata ko gandantuma ko ƴettata temps eyyi a jarama ko ɗum duñene nadde e caɗele kayitaji ɗi no heewi ko artata hen nden noon yimɓe ko janggoɓe ko waɗoɓe kawguelaji ko ɗaɓɓoɓe yoga e kayitaji gollorɗi mbiɗa addu kayit naggam ko ɗaɓɓoɓe kayitaji gam ɗanle ko nandi hen ko kalta hen wallu kayitaji min kam mi watta hen sikki sakka hade ɗum miɗo salmina yimɓe kewɓe gandantuma ɓe min ligguitima hono wiyeteɗo Aline Balde nani Italie e Tidiane Sow e Mamadou Ibrahima kanko woni États-Unis donc e Fatoumata Sall ɓe kam vocal uji mabɓe ko laaɓi tos ko ɓurmi contude tan woni tokos par ce que ɓeeɗo presque guila 2018 ha joni miɗen liggude te kala haaju mo gandantuma min baddi ɗum Allah nanni hen junggo mum ha ɗumene ni sotti donc ɗum ɗon ko yettere Allah mawde par ce que neɗɗo ne kala ɗo ɗo mbawɗa wonde e kala koko mbawɗa wonde e teddungal sa yiyani yimɓe mbiɓe ma koko gonɗa koye mum no moƴƴi tan sa ɗi gacca donc ɓeeɗo Allah waddi min e mabɓe ɓe min mbawi limde émission he mais wallu kayitaji kam ko résultat labɗo tos komin jani hen komin liggitto ɗum noon ko Samsou Biladi e Kursiyu Samsou Biladi noon ko du'aw Kursiyu o noon ko wallu ko windete e adat e limore ma ɗum ɗon so waɗama ha calculama indema ha yimɓe gandi naso mo gonɗa tan so Allah jaaɓi yimɓe ganda sarakuji ɗi mbawɗa yaltinde e lotgal ngal mbawɗa wadde poɗɗoma o darante kayitaji jarani hay ƴettude avocat ɗum koko yaaɓi tos inchallahu rabbi tawi Allah yaadi hen noon ma jan kayitaji so Allah jaaɓi
te ko résultat uji jaajɗi kam min jani e nder leydi e boobal e États-Unis e fof alhamdulillah kala ɓe Allah wadduno 100% noon ala hay ɗon ɗum ko Allah tan wawi ɗum eyyi mais noon 90% ɓe min baddi ɓe na wawi judde de mais ma Allah sottin eyyi na wawi judde noon neɗɗo aɗa wawi yaade mbaɗeɗa renvoyé mais sa sukkiti ko mbimami kon so Allah jaaɓi ma jan papier ji ma inchallah a jarama no mbiɗanni kam ko noon 100% e aduna kam weeɓani ɗo laaɓi garten kojomaji ɗi nana goɗɗoya kono garten Diaw wiyetego Hatim Souleymane jawe ɗen saaha potta eno ɗe wima ɗen jawe dagaki potta eno ɗe wima ɗen jawe ene dagui no woodi potta eno ɗe wima ɗen ngala ɗo goni ko leyɗele Asie ɓe goni ko leyɗele Inde wode mbiɗoma ala eɗen ɗo beele onon oɗon janggi ɗum ɓeɗon kuuto ɗum e so tawi no woodi holto jangguɗon ɗum. Hatim Souleymane hande somi haalanno ɗum woni hono nde feggere nde joguimi nde ko pouvoir mo gandantuma Allah tottuno ɗum Souleymane alayhi salam o wuurani duuɓi kewɗi kono o ardima aduna o fof ko ɓe nayo ardi aduna Souleymane ko hen bokki e Firauna e Bukhtu Nasar e Zulqarnayni ɗiɗo ɓe ko julɓe ɗiɗo ɓe ko heferaɓe ɓe Allah tottiɓe e Firauna e Bukhtu Nasar e Zulqarnayni ɓe nayo Allah tottuno kattan ɓe gardi aduna o ɓe ngala frontiére wona Sénégal wona Gambie wona Mauritanie fof ɓe jeyino ɗum ɗon noon ko Allah tottuno Souleymane duuɓi 54 o wuuri ɗumen ɗo Allah tottuno mo woni Hatim mbiteɗo Hatimu Souleymane Hatim o noon na jani inɗe jeeɗiɗi hono no mbirtani hoodere e mim e alifaji tati e jees e alifaji nayyi e ha mawɗo e kaf topputo jaggi fardu jabbaru sakuru sawabu zahiru khabiru zakiyu ɗe inɗe Allah tottuno Souleymane ɗe goni e Hatim he Allah totti mo gurdam ɗam fof Hatim o noon o yehino ha caɗele ɗe gandantuma o majjuno par ce que Allah tottino Souleymane ko mawni ha gandantuma hoore mum ko jinnoɗo pucci noon pucci ko ɓooyi e l'islam joni noon o jagguno pucci ɗi o wondi e majji mbo fija ha waktu o yawti Allah noon yiɗimo nattude par ce que ɓen annabaɓe Allah yafata ko ɓe haydara ndede Allah yiɗimo nattude ƴetti Hatim o udditi o ƴetti Hatim o tegi ɗum e suudu debbo makko o yehi o lotoyi joni noon ndeno o naati to nder tan jinne o woni noon no mbirmami ni o waɗi jemmu comme jemmu Souleymane hono darde nde hono jemmu o hono kattan o hono fof ƴettimaji mum tan ha laaɓi tos ɗum Allah okkiɓe ɗum joni noon ndene o yetti o ƴetti Hatim o ndene o ƴetti jawo ngo noon o haɓɓingo kanko ne o ardi jinneji ɗi fof Souleymane Allah nattimbo o yeehi hay mbo wasatani ha o janatani haydara mo gandantuma ardinoma aduna o fof yeehi ha janatani haydara ha o wattidi mbo yaha tefes woni ɗo maayo woni mbo ndaara ko ñaami liɗɗi ɗiɗi wotu ngo yeeyangu wongu ngo ƴetta o defa o ñaama kanko e sohnaɓe makko joni noon nde Allah yiɗimo ɗumen ndene o yeehi noon Hatim woni feggere nde ƴettunoɗomo woni jinne o sumi ndende Allah sumimo ɗon Hatim o woni jaweego ngo weddoya e nder maayo he liingu wotu ñaami ngo joni noon ndene walli yimɓe ɓe ɓe tottimo liɗɗi ɗiɗi liingu wotu ngungu o wari ngu o yiiti hen jawo ngo Allah tottimo pouvoir makko woni inɗe ɗe ɗe mbimami ɗe fardu jabbaru sawabu zahiru khabiru zakiyu donc ɗe inɗe jeeɗɗi Allah tottunombo ɓe gandantuma a wawan ardide ɗum on Hatim noon ko liggueteɗo ha joni koye ɗiɗi o wonata Hatimu Souleymane e Hatimu Ghazali o noon on ko pour neɗɗo mo gandantuma ka kaɓeteɗo e société ma walla ka kaɓeteɗo galle mo gonɗa walla a wawa waɗede sorade e haydara ɗum ɗon ko wallu ndenka wallu Hatim Souleymane on noon on na yaaha e ɓayre na yaaha e udditare na yaaha e ndenka na yaaha e fof donc ɗiɗo Hatimaji ɗiɗi woni ɗi jawe ɗiɗi woni ɗe gandantuma miɗen pewna ɓen pewna ceenuji noon e talki e fof mais noon kam ɗi kam ɓuuri siwde ɗe gandantuma neɗɗo aɗa kala ɗo ɗo mbawɗa yaade e ɓawa guule baba adama aɗa wawi yaadire e majje te ɗe ndenanma comme nono Allah reniri ni Ibrahima alayhi salam ndende o weddete e jaygo ɗe comme nono Allah reniri ni Moussa alayhi salam ndende o yadata e Firawna pour o maaya comme nono Allah reniri ni nelaɗo sallallah alayhi wa sallam e wa Makka donc ni Allah reniranma ko inɗe ɗe gandantuma ko inɗe laaɓɗe ɗe gandantuma ɗe janiɗo ɗe ñiiɓe e sunna e hadis donc ɗe jawi min pewnata ɗo laaɓi yeeɗiyankoɓe Ayaw Pinde TV no wayno kojomaji men gasi kono en jatata en kalani namdol meɗen sakket mboɗo andi a fotti ɗo e babiraɓe e galle he babiraɓe ɓe ganduɗa kañen kala tan gueɗeji men foof caɗele ɗeɓi mawnude duuɓi goɗɗi ko fati lekki gorago aɗa namdano joni e galle he ko joguitanɗa ɗum gorago kam min ko mbiyanmi kana jibidina ɗum waɗi ɓe gandantuma ɓe jibitte ɓe gardani e gorago ɓen Ousmane ceerno Ousmane wawaɓe safrude mais fek a jibidima hen na woni ko famɗi walla ko ala doole walla ndiyam ɗam moƴƴani
walla mo gandantuma hoore mum ko 1 minute walla 2 minutes yetto boowal donc ɓeeɗo fof na wawi safrede kala mo gandantuma a jibitanaka guraku ko traitement noon traitement o noon no fuɗɗori e 15 ans janɗo 15 ans ha 70 ans ɓe fof miɗen ɓe mbaɗa traitement lekki ki kam ko labti tos ala ɗo ki yahani e aduna duule babu adama he ala mbo min cafrani hen noon Allah noon comme noon mbiruɗani tan sa wi ko an wawi fof Allah roccita sirdu mbo waɗi o hen min mi wawa haydara koye inɗe ɗe gandantuma koye inɗe alquran e wallu condi ɗum safrirte neɗɗo noon aɗa safra neɗɗo o safra o ƴetta lekki ki haw para o wima Ousmane mi yiyani haydara ɗum ko Allah haydara mi wawa hen aɗa ƴetta ɗettan noon totta neɗɗo mo gandantuma 70 ans hande galle o metti ala mbo wawi wawrude balɗe ɗiɗi haaju makko galle o fof watta jalde watta weltade donc ɗum ɗon koye gueɗe Allah ha hande tan ala kulli haalin ko traitement mo gandantuma ko 15 ans waɗirte ha 70 ans kala mo gandantuma ka jonɗo probléme guragu woni ɗi tati ɗin kontumi woni go o ko raɓɓiti walla ko wawa yaade ko juuti walla ko gandantuma no hoyɗiti walla ndiyam ɗam moƴƴani ɗiɗo fof ko traitement mo gandantuma no waɗire traitement walla guragu a jama tan Ousmane yewtere mabɓe no nde a haalni ko fate koode hay bandiraɓe liggotoɓe ɗo ɓe beltinoma hen no feewi ɓe mbino ya artuɗo taw ko yewtan ko fate koode ko fate ndiyam no kalɗa ni waɗi famamu hen no feewi mi ñagoma ɗum ñande wonde so tawi en dañi mbaɗen yewtere ko abbite ɗum hol konngol ma cekkatol faade bandiraɓe ganduɗa hono ɓe kalɗa joni yimɓe hooliɓema goppi yimɓe foof ene jakoyema e kañene ɓesguji mumen e hoddi mumen foof eyyi ko yettere Allah tan yettere Allah ko jagui yettude jinnaɓe ɓe e yettude sernaɓe ɓe sernaɓe fulɓe ɓe ɓe jettama Cheikh Omar Foutiyou Tall kala ɗo ɗomin dari e duuɗe baba adama e ala no wiɗannaki sa yeehi e leyɗele naare ɓe sa so ɓe mbima hoɗo gimmorɗa a wiɓe Sénégal koɓe jiɗotoma an wiide ndax mawɓe moon ɓe aɗa ɓe andi minen de miɗen gandi koɓe mbaɗi ɗo te kala ɗo ɗo ɓe ɗanni kadi ɓe darni ɗon ko gandantuma ha hande na ɗon donc ko yettude e Allah jeeyede Sénégal ko yettude e Allah wonde pullo yettude e Allah bokka kadi eɓe gandantuma ko famille Cheikh Omar Foutiyou Tall ardiniɓe eyyi no yetta galle o foof no yetta ɓe gandantuma ko ɓe liggittoɓe woni ɓe liggittoɓe parfois a noddat a heɓata parfois a yiɗat sohlude neɗɗo o noddamo a heɓatamo donc ɗum ɗon foof il fallait que faami e liggey he saɗa ligguiɗo e yimɓe liggey o woni liggey laaɓɗo na lamdi halwa na lamdi riyada na lamdi listihar donc ɗiɗo foof saɗa ɗi waɗa ko waktuji ƴettata te waktuji 24 heures woni e journée he donc 24 heures o sa calculimo ko mbatta ko concentré e yimɓe he ko 12 heures de temps donc yimɓe ma nodduma keɓatama yimɓe ma cohluma jiyatama ɗum ɗon tan addi ɗum mais miɗen jafno ko jagui ala kulli haalin min jetti Pindi TV min jarni on miɗen on ñagano e joom galle o e haaɗo Abou Diop e sukaɓe foof oɗon ñagane yo Allah darnu ɗumen ɗum ko rewi ko oɗone yalla wata ɗum rewtuɗo yo Allah mawni ɗumen Pindi TV fulɓe ɓe neɓe ndenda ɓe jaaha ɓe gokka on doole foof yo wat abonné donc par ce que ko ɗo woni galle o ɗo woni dental ngal ɗo woni doole men ɗo woni kattan men ala kulli haali on calmine alhamdulillahi fil awwali wa fil akhira alhamdulillahi ala ni'mati l islam alhamdulillahi fi zahiri wa fil batini wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah ewɗo duwa mo nduwiɗa hono Fouta Vision télévision mo ganduɗa kañumne golletono golle baɗɗe fayida no feewi kañum ko baɗaɗo piraté eɗen duwanoɓe eɗen ñaganoɓe e kadi yo Allah hanno ɗum ɗo wona jaase wona welsidade nde penti waɗa piraté nde yimɓe ne mbiyatno poɗɗon ko tinnade kala ɗo gandal tolni hande wawde fewnude ha moƴƴa bonnoɓe ɓene janggi gandal ɗugal ɗum ha ɗeɓe tolnade hen ɗum noon yo Allah humpinen ɗum kamɓene Fouta Vision yo Allah hanno ɗo Allah kadi hanno ɗo keddi ɗi mbasa memede ceerno Ousmane Ba no mbimami ni tan ma artu o kalen ko faten koode ndiyam e ko sumata ndu suudu sumi ndu sumi a fuɗnoma haalde yimɓe jeyba hen no feewi ɗum noon mo gatta ɗo lawol ngol ko ɓi men Abouba jogui caméra ji ɗi Abou Samba Diop e ayaw ngo ko ɗo ka tan ha lawol ngol so Allah lawlam ɗo jaaɓi